alhamdulillah rabbil alamin min jetta tan ko Allah subhanahu wa ta'ala he moƴƴere de waɗani en ɗeɗo golle ko golle mawɗe ko golle tiɗɗe ɗe ganduɗa Allah subhanahu wa ta'ala okki en ɓiɗɗo moƴƴo okki en miñiraɗo moƴƴo jiyaɗo he nder men ganduɗo fodde to banggue islam ganduɗo fodde e banggue jiidigal moƴƴere mum kala ɗo ɓefdade nde ɓuuri ɗon kala ɗo jiiliɗa he nder Sénégal walla Saloum tawa toon golle mum moƴƴe ɗum ɗo komande hen ndu suudu Allah wallino yimɓe haaɓe keeɓi digiral ngal kono iliman maadi ndi weeɓano ɗa andi suudu fonduni sindo hande maçon na wawi haymu haalana en ko waɗa ko hen e jawdi mino yananami wona maçon kono min andi ko jawdi kewdi ceerno Moussa o maɗo jama o hande so haalanno en ko million ngaji capanɗe mbaɗa ɗo wala hande million ngaji sappo wala nogas ko million ngaji capanɗe ɗum ɗon noon si neɗɗo wawino ittu e doole mum e warñede mum waɗine lawol islam waɗine bandiɓe mum julɓe ko Allah kone gonga on hay goto wawa ɗum yoɓ Allah rek yoɓata ɗum Hammad Paté Sira noon ko Allah moƴƴini ɗum saabu koye moƴƴuɓe o jiya he moƴƴuɓe o iwi siɗa andi Abdoulaye Debo ɗa andi Sare Abdoulaye Debo ɗa andi ɓe Abdoulaye Debo ɓesni a andat so waɗi nde ɗo moƴƴere ko tawangal o waɗi koko tawi tan o waɗi ɗo waɗande o waɗi o watti koye dow waɗande minen de min gandiriɓe ko l'islam min gandiriɓe ko ndimagu min gandiriɓe ko jamburu e diine nden si Allah waɗi o waɗi ɗum ɗo e yamirode jinnaɗo mum mawɗo men Paté Sira yo Allah yurme ɗum kam keeni ɗo yaafo ɗum nden ganden Hammad bo he welede jinnaɓe bo he welede Allah subhanahu wa ta'ala teɗen gandi golle baɗe ni si neɗɗo waɗiɗe nelaɗo sallam haali hen qur'ana haali hen innama ya'muru masajidallah ko rewi hen ko man amana billah Allah wi wurtinat ɓe cuuɗi Allah e dow aduna Allah wallahi ko gonɗinɓe Allah rek mbawi ɗum saabu jawdi no weliri jawdi na weli naɓadi jomum ittude ko fotino million ngaji capanɗe hande mbaɗa ene suudu Allah fondu ni la ko cenciɗa en sina saabu Allah rek taki mbaɗɗa in en gandi ɗen golle Allah mi heɗintade abada ma Allah yoɓɗe ɗum taki nelaɗo wi man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna kala mahanɗo Allah suudu e dow lesdi te maruɗa ɗum ko saabu Allah mahanma suudu aljanna tenen fof Allah janna ɗaɓɓitten te ɗeɗo golle Hammad rentidi hen fofen hay goto junggo mum wasani hen naat ɗum fof ko moƴƴere Hammad nden Hammad Paté Sira Sow minen de komin ñagoto yo Allah hokkuma duuɓi temedere yo Allah jutnu gurdam ma kala ko cumbuɗa he aduna he moƴƴere Allah moƴƴo lamɗo o ballo o kala bawɗo o wawa yo Allah walluma mbawa kala ko ɗaɓɓata e aduna yo Allah hokkuma en saabu minen gandi kala ko dañɗa umma o fof renti in pulago ngu fof renti in julɓe fof denti in to koɗɗa hande Saloum moƴƴere fof a waɗi toon teddugal fof a waɗi toon teɗaga fof a waɗi toon tottanmi tan yeeru koye am min kalawo o jama amen on gonɗoɗo toon mo liggama hedde duuɓi jeeɗiɗi walla jeetati mo hantaki nde o nani in wallahi o arani am liggotono ɗo juma o ono jokkodiri o haalde mum ha on totti ɗum ndigal o fuɗɗi kam yettin konngol ngol kono nde o ƴefti golle ɗe mi sikki ɗe ɓurani hedde lewru yettaki lewru kam mi anda no foti kono yettaki lewru golle ɗe gasi sa yi juma o machallah ko ɓuuri kam ko hen mawnutiti noon goɗɗum ko waɗi ko ganduɗa waɗani Sénégal foof la siyama almuɓe yoytiɓe galle Cheikh Sadibou Digane woni tawde juma Digane bo maha hedde duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeetati mo hantaki o waɗi defi o henciti juma o khalifa o noddi min haalani min ɗum o wi inchallah ɗo he balɗe seeɗa juma o ma hento te muwade men mo udditte ɗum fof koye barke oɗo gorko nden noon si Allah okki neɗɗo moƴƴo baɗo ni enen ne mbaɗen ko Mbutu Sow wiyatno ko boje ganda baafe eɗen behdori e gon sengo noon ɗenen ko behdori wonko haaletake wonko ganduɗa koko waɗete tan deƴƴa ownata aɗa haala wonko ganduɗa haaletake koko waɗete eyyi Mbutu wiyatno fulɓe kana fulɓe ganda boje ganda baafe eyyi kaw Mor mo andi ɗum de e nde hawridini fulɓe Kaolack kat o wi gaare Kaolack nde lotise mi walla on keɓon galleji jamanu mo ara son gari Kaolack on koroto day ɗo ñallinɗon hayɗo ñallinɗon on garta oɗon fulɓe min hande somi yeehi Kaolack billahi galle pullo Fouta ñallatmi jiyaɗo Guinée ɗar tan ɗum ɗon ɓiɗɗo pullo kaɓo jiyaɗo Saloum ay ko Mbutu haalno ko ari nden noon enen ne guuɓe men ɗe gueloɗe men ɗe tutuji men ɗi doseten ɗi daksi ɗi mawni towdinoɗen lesɗi si waɗi lekki jibini potten hen ñamen gacciten hakkille ɗum Hammad Paté Sira yettama a jarnama a duwanama an yo banda en yo koreji ma hande délégation mawɗo immi latmengue car ha mbo heewi minen ɗe balɗe fof minen gayi minen jooɗi minen ɗum paadi ɓe ɗofti ɗum toon hay monsieur le maire docteur Macoumba Diouf mo ganduɗa ka woni maire commune latmengue o hefri toon délégation mawɗo mbo ari gade pour ɗoftude Hammad e ɗe golle moƴƴe ɗe o watta ɗa andi sindo Hammad wonano golle moƴƴe ɗe ɗo woori toon wonto ko wayni si waɗi on ƴettata délégation wiya o ɗoftu ɗum kono ko golle mum moƴƴe taki in nden noon Hammad ama jarama a yettama a du'anama sindo ko sago amen min kala ɗo hanagi muta e moƴƴiriji patuɗe ma pour heddiɓe ɓe kamenne ɓe mbawma ñembu o fi zalika falyatanafasil mutanafisun ala kulli halin ceerno Samba a dañi hanti wune min de ko ɗum dogatnomi min dal mi dogaro ɗaɓɓande ma haalis ma ñaam walla oto ma dognu walla nagge gue ɓirɗa min dogatnomi
ko ya dañ suudu Allah rek ɗum ren dogatnomi ndu dañi ndu noon ha yawmal qiyama ɗo tawata ndu darga si darima ɗo tawata ndu sororaji ɗi sa rewi tali kalang to a haccotoɗi wiye ceerno Samba mona ceerno Samba woni sororode sororaji ɗi ko ɗin goni ceerno Samba ma enen fof inin moɗo ɗi sororaji keddiɗo kala coyniɗo ɗi siwtora ceerno Samba ko ɗum wurnata ceerno sa yi galle Bañas juma o kolleteɗa sa yi Tiwawon juma kolleteɗa toon sa yi Lobbude Diagne juma kolleteɗa sa yi Makkane juma ɓe gaddatma lamo ɗaɓanma paale e kaba gaddeteɗa nden sa woni almudo Allah wallima moƴƴanima ha dañi ko wayi ni gurdam ma yeehi abada a wonta hanti maayi ɗum noon Hammat haɗima maayi hanti a wurat cey a wonta maayde hay sa maayi maayde ma diya nde ɗo a wonta maayi saabu o juma kam moɗo yettude Allah ko tiiɗi yettude aussi jinnaɓeɓe hono mbiyatmi ni ko waɗa ko ɗo fof ko teddugal jinnaɓeɓe eyyi min ɗum caggal Allah ko babam watno yamirno yo ina waɗe min puɗɗodin hande nden yettoto o ruttima e jommum kono inchallah kala ko waɗa hen no ennirano ni ko noon ha hande ko inde mum waɗa kamɓe mawniɓe mum ɓe o tawoy toon foof saabu Allah waɗi ko kam wattidiɗo e dow lesdi mo dañi mawniɓe nayo eyyi mo dañi Oumar Sira mo dañi biteɗo Demba Sira mo wiye Ibrahima Sira e Bijji Sira kamen jiiɗi yumma e baba kamen fof ɓe toon hande ko waɗa ko ɗo fof Allah sowin waɗanaɓe en yooluji tawoyaɓe toon kamene kala mboɓe tawoy toon eyyi enen heddiɓe ɗo ne Allah ɓoyna en ɗo ɓoyen ɓe duwano vraiment min beltima ceerno Abdourahmane haali foof eyyi ceerno Samba ne min jetti ɗum min jetti aussi Khalif Digane teddiniraɗo ngu ñalngu yettere Allah tan yettere Allah ko wona ko peut être wona min suuɓi ko Allah wurti kam hen eyyi Allah goto fof ɗo Allah wurti ɗum eyyi minne Allah wurti kam kala ɗo jiimi suudu Allah ndu waɗe simi wawa wat foof ne mi itta hay siko buɗɗiɗi mi waɗa hen saabu ceerno haali joni hadis o eyyi seɗa wawi mbaɗa sa wawane mbaɗa hen hay siko foti no sabbondu colel saabu Allah mo mbaɗanteno Allah laa ko jolfoɓe mbiyay heɓol yiyemo noon jolɓe mbiyata Allah laa ko famɗi e mum laa ko mawni e mum saabu kan woni foof ɗo ko waɗa ko ɗo foof ko kan weɗiri en donc si o wettama e ni noona ko hawni eyyi Allah si weɗima million ngaji bettuɗa ɗum ɗi a wetti jomin ɗum taki hande ko waɗa ko ɗo fof wona min wona moƴƴere foti noon ko sutura rek yo Allah waɗanen sutura Allah waɗanen sutura aduna e allahira Allah waɗanen sutura aduna e allahira ko duwaw rek ɗo kay mi wawa haal no welti no bete ceerno no welti no bete ko wi ko noon umni haala ka Allah tottuɗoma hunde sa tottiti ɗumin min de mi janggi ko juuti kono o dartumi wande ƴettumi e makko Allah tottuno ɗumin jawdi ndi o tottitindi Allah saabu ɗum ko Allah jeeyi ko annal masajida lillahi nden Allah tottutiti tottat yo an yo dennagal nanguiranɓe ma eyyi no mbiɗani noon Moussa yo kala maçongal ɓe gaddunoɗa ɗo ceerno ɓe o arduno ɓe fof ko ɓiɓɓe yumma ɓiɓɓe baaba ɓe beeli wondu ha wattidi Ibrahima Sow garɗo o ɗo hande battidi ɗo an mo waɗa peinture Ibrahima Sow wallahi wona kam dirtuto hande awa miñira o dirtuto ha paari wallahi eyyi eyyi wallahi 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 nden dal Hammat a waɗani Allah a waɗani Allah Hammat a waɗani Allah a waɗani julɓe fof kono a waɗani fulɓe fof saabu hande ko hawri ko ɗo meeɗa ɗo hawridde te ko juma o taki wona ziyara o tan meeɗa ɗo hawrid te ko puɗɗiɗa ko ɗo haal joni si jamma waɗi mamin gartu he tarikhaji he no waɗi tarikhaji juɗɗi gila he ko jami ko Casamance mbimi no funta leydi pour mi heɓani terre o ha o ceerno artiri kam ceerno Mame Abdourahmane Sow wi yomi artu kam yum oustaz Aliou Ba Saïr monsieur baɗa o mboɗo jamma kam watta gammo ngo eyyi inchallah jaɓi oustaz Aliou Ba kam watta gammo ngo ɓe neldi kam passe ɓi kam artu nde gartumi ha terre o heeɓi kadi mbimi mino yaha Louga Mauritanie jahannomi sa eyyi minon ɗaɓɓoya dara garmi ceerno Basir no mbiɗa ni o doƴu kam heɓi to joɗoɗa jangguina eyyi ndewtomi Thiès jantomi Thiès parasol am ngal toon ha joni dañmi 10 tonnes e enveloppe mo ganduɗa on haaletake eyyi ko ɗon fof gueɗe ɗe puɗɗori de gila nden ha joni ko noon kono ko wattidi ko haal woni Moussa o ko waɗa ko to dow ɗon gandi karo taari ɗo juma o yomo dow koko heewi de yo karo gonɗo he perron he si tawino ko baɗat ɗo tan mbar fawti mamam min da on pulaar siɗon mo nani mbar fawti mamam
wonno ɗum tawata ɗum hen karo o caggal tawata ɗum hen peron o kadi wonno ko karo kas wonatno kono on ji peron o ɗum taki toujours mi wiyata saare nde kala garatɗo e juma wata ɓortu paɗe dow karo he o karo ko karo mo ɓortatake paɗe par ce que ko karo lawɗo tos danejo ɗum wona mbar fawtimama o waadi ko saabi Allah o waadi ko ɓernde o waadi ko yo moƴƴu yo yaaru yeeso nden noon minen ñaago kala ko juulaɗo kala ko rewaɗo Allah yo Allah yettin jinnaɓe ɓe enen foof nde fuɗɗete jinnaɓe men ɓe ɗo woni paade sira tawmo ɗo o waƴamiri nenam haali sombo ɗo won ɗo kono ay kamɓe foof ɓe jeehi ɗum ko won ko in janginta kamen fof yo Allah yurme yaafoɓe Allah haaraɓe aljanna yo sohnajam Khadiba yo foof en maaɓe foof dal yo Allah yurme yaafo kala ko rewaɗo Allah ha yowmal qiyama yo yaahi ruhuji mabɓe kamen e Amadou Madame Sow e hoore mum e dennagal mo ganduɗa waɗama rendude hommage comme Mamadou Lamine Sarr jinnaɓe mum ɓe woni masalan Aissata Sarr Adjaratou Aissata Sarr e Lamine Sarr e ko jaaɗo caggal leydi kono o wi momo salmina momo juuro momo duwo momo weltano e o yi o nani golle ɗe docteur Macoumba Diouf kadi ko noon nden dar ɗo almami ka ina wayno hunde nde darde nde juuti kono min ko jinmi ko al ha jamma tan mataw inchallahu taala mi haala yim min mbaɗin duwaw rek bisimilla ceerno Aliou Déme ceerno ɓe ko galle monsieur Ba mam ceerno o ko mam ceerno Aliou Déme argay walla ceerno Habibou eyyi o woni mam ceerno Aliou Déme ɓiɓɓe ceerno Ndiaye ceerno Youssou Déme Ndiaye Kounda eyyi ɓiɗɗo Alaji Younouss Déme Ndiaye Kounda eyyi kala jiiɗo mbiɗo ceerno Samba wiya Bagaña kala mbiɗo Bagaña wiya Ndiaye Kounda Bano Sow jibinɗo yayam bolleli Ndiaye Kounda misal nden noon bisimilla Seydi Déme jo o wi kamen de duwaw men famɗani saabu ko faati ay salatul fati andaw ko mawni bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina alaihim ghayril maghdubi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره إنك لمرشى قدير بالإجابة جدير نعم المولى نعم المولى إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين